KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pidi TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere jetti jinnaɓe men en juurin papa men wasil men Nourdina Hamad Aliou Ray e ndewre makko en juurim ɗon dendagal serumɓe fuutankoɓe jetti Allah kadi dukkuɗen hannde kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde jodnade ɗo bandiraɓe e jonde men nde kewɗen jodnade bandiraɓe kala saaha émission men mo ganduɗon ko spécial hoddiro émission mo ganduɗa ko émission yeeɓiyankoɓe hoddiro tigui émission yeeɓiyankoɓe Pidi kala émission fulɓe kala mo ganduɗa ene padda ɗum e kala saaha wadde noon en beltima kadi hannde caggal no jooɗiɗen ma won 1 mois en nannani hoddiro jooɗiɗen kadi 1 mois en mbaɗani émission nde tawno ɗen gandi émission waɗata accompagné ko chéri o jaltuɗen kadi koye lewru korka en jettiri ɗum Allah kadi eɗen ñaago Allah hannde Allah fecciten barka lewru ndu Allah hokken kadi tawiɗo saaha wuuro ene ɓeydon usaki eɗen mbiya bandiraɓe fof eɓe jarloɓe jaafo enen banggue men en jarlima en jaafima Allah waɗan yarlaɓe yafaɓe en gatti ɗo kadi hannde kadi e jonde meɗen heesere taw kadi eɗen bismi kadi bani men gorko kadi sehil meɗen mo ganduɗon kadi ko partenaire meɗen kadi e séri hoddiro o on woni holyon on ko gorko mo horko ƴere o woni Adama Diop wadde noon gasata sona dokkenmo konngol o salmina bandiraɓe en gartani yewtere men inchallah Adama Diop bisimilla ma spécial hoddiro eyi ko noon awsu billahi mina seytane rajim bisimillahi rahmani rahim somi welama mi wiya Mama Sali Dia hewɓe ne gandi ko addani mi wiru noon mi salminima mi weltanimama no fewi e invitation mo mbaɗɗa em hannde o ko weltare mawde woninimi kono ko hade mi junnade Mama Sali ko salminde bandiraɓe fof salminde kala battowo haqqille mum e télé maɓɓe Pidi TV par ce que Pidi TV mbiɗen arani ko pulagu ngu ɗum noon en calmini pulagu ngu fof e kuuɓal kadi eɗen porfita no mbiruɗa ni eɗen mbaɗaɓe kamɓe fof julmo wuuri e vraiment lewru teddundu ndu ɓennuɗen ndu woni lewru korka kadi so jii programme uji ɗi fof mbaylinoma no mbiruɗa ni tan ko sibabude lewru ndu joni noon ma en gartu e programme uji ɗi ɗum noon mi salmini bandiraɓe fof kala jeeɓowo Pidi TV e kuuɓal mi wiyata tan hoddiro kala battuɗo haqqille mum e Pidi TV nde wonno programme uji Pidi TV ko fate émission ngaji ɗi mbatton ɗo henne ɗi yimɓe fof ene mbatte hen haqqillaji ɗum noon kamɓe fof ɓe calminama ɓe mbaɗama julmo wuuri kadi ɓe mbiyama haɓe jarlo haɓe jaafo min jarlima min jaafima annade yarlore yaafo Seydi Diop yallah waɗan yarlaɓe yaafaɓe enen mbiya bandiraɓe fof juulen kewɗe tawɗen kewɗe saaha enen kala e julɓe nde tawno weeɓani on tawnoɓe rawane tawaka hikka kadi eɗen ñaago enen tawa hikka ɓe yallah hokken tawidu mo wuuri taw eɗen ɓeyden usaki nde tawno enenne komen koko nattu joɗade télé ene haala walla radio ene haala yimɓe ene keeɗima wona eɗen ɓuuri ɓe wawde haalde wona hay hunde ko o lowretande Allah hokki meɗen eɗen lo eɗen ndema ɗum wadde noon en wawi hen saahaji pergutoɗen e nder haala walla pergutoɗen e jonde men walla pergutoɗen e ɓournugal meɗen kono foof te kamɓe yeeɓiyankoɓe kamɓe mbaɗat hen comprendre eɗen mbiyaɓe ɓe jarloɓe jaafa oɗon banggue enen banggue men en jarlima en jaafima Allah waɗan yarlaɓe yaafaɓe en jetti Allah kadi hannde woni no mbiɗen ni ha gartuɗen ɗo kono noon en jetti partenaire meɗen leader mo ganduɗa KP mo Elhadji Demba Ka KP gorko pulɗo dañi artiri e nder leñol muɗum transfert d' argent mo ganduɗon waɗi ko hay goto waɗani mo ganduɗa ko 0 franc wadde noon jeehe to e Play Store mbaɗon téléchargé application mo hoyi o teddani o waɗani hay hunde o namdata ko espace goto walla onon joguiɓe iPhone ɓe jahon App Store mbaɗon téléchargé kamon application e portable moɗon ko transfert d' argent comme transfert d' argent ji keddiɗi kono serdu ɗumen ko kañum ko gratuit hay mbuɗa yoɓata
so jiiɗi versude kalis kala ɗo ngannduɗan ko agence ɗo ngannduɗa ne waɗi KP gila EDK wujji ha e boutique aji goɗɗi ɗi so jeehi mon berso kalis moɗon so jiiɗi wadde mi transféré min mboɗo jogui KP Adama Diop ne jogui KP so mboɗo waɗamo transféré hay mbuɗo mi yoɓata somo tiro kanko Adama Diop hay mbuɗo o yoɓata so tawi kadi mo verse hay mbuɗo o yoɓata wadde ɗen gandi ɗum ko ballal tigui kadi ala fo jeeyi ɗum sona ɓiɗɗo pullo wadde ɓiɓɓe pulɓe ɓe oto jatir hen caggal wadde bandiraɓe fof jaa mbaɗa feere keeɓa KP no keɓirɗen KP ni mbaɓe jii tigui ko nafoore bandiraɓe kadi kalɗo naɗon boutique aji amen guilay station ji amen ha e boutique aji amen ɗomin jeeyata Jollof Chicken ha ɗo boutique aji amen ɗomin jeeyata ration ngaji ɗi e jus uji fof kala ko coɗɗon ene jogui ko gossanto ɗon so tawi koye KP jobirɗon wadde bandiraɓe fof dog jaaha mbaɗoya téléchargé KP Adama Diop caggal ɗum haade men woɗɗoyde hay nokku en calmini ardiɓe galle ɓe nde tawno bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia ko jiiɗen ɗo ko foof caggal Allah nulaɗo mum ko kanko nde tawno en mbi so tawi lingu yari karaw tan yetto Allah yetta lawƴoɓe kore en jettimo en mbaɗimo kadi julmo wuuri en calminimo on duwanimamo nde Allah jurnata balɗe makko moƴƴina battan makko eɗen kewi wiide ɓinguel ñiiwo ñagantaki Allah yo mawno ñagante Allah tan ko yo wuur sella wadde Daoudou en ko duwanteɓe tan ya Allah wurnoɓe sallinaɓe hokka oppidaɓe koɓe jogui ko nde tawno koɓe mbaɗanta leñol ko wona hunde wemde ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso Kawba Samba Diop directeur général Pindi TV en calmini dendagal personnel Pindi kala wadde noon Adama Diop hande en gari e émission men spécial hoddiri mo kewɗen waɗande bandiraɓe kono kadi ko émission mo ganduɗa eɗen gadori e kala saaha e weltinde bandiraɓe waɗoɓe hen mbuɗu mumen e buɗɗiɗi mumen sababde yidde hoddiro e yidde tigui o hoddiro continue wadde noon haade men woɗɗoyde hay nokku en garat ga e bandiraɓe wannoɓe participé avant lewru korko ndu e nder lewru korko ndu fof eɗen gandi woni no mbiɗen ni ken dartinoɓe hoddiro kono en lomtinin ɗon korko ceerno Mody hollirde hande eɗen gandi kala e korkaji e télé ji foof kewi ko dartinde kala série dogannoɗo kono gadda excuse uji jalnika so tawi kadi korko ɓenni jokka wadde noon yo bandiraɓe paam inchallah hoddiro ko artata joni men kala ɓe daado e fofoof kono noon haade men woɗɗoyde hen hay nokku eɗen beltinira ɓeɗo ɓe ganduɗa mbaɗi hen bitoɗo Haby Kanté jeeyaɗo to ballangol aɗa andi ɗum ballangol min nanan tan kono mi anda yo min kam mi anda mbo sikkiranmo diwan moɗon tan hollirte vraiment walla babangol est ce que wona babangol way wadde ko babangol kam ko babangol e ko babangol tigui hedde dowa men to se gasi Haby Kanté babangol wadde o jeeya ko damgo heddoto moɗon to o waɗi hen 1000 francs wadde noon en calminimo en juurimamo en calmini ɗon dendagal babangol naaɓe en mbimo Allah jarama o jarama yo Allah lomtin ko woodi barke so tawi en gummimo toon biteɗo Kadia Ba jeeyaɗo to Galayaɓe on waɗi hen 2000 francs Galayaɓe ne mi anda ko minen kam min jogui galoya kombo sikki wona to amen to Galayaɓe ko banggue Podor en ga ko banggue Podor en yo Galayaɓe aussi ko hedde Podor nder damga ko damga koye damga jeeya par ce que minen min jogui ko galoya to diwana men to wadde Galayaɓe ko hedde damga kanko no wiyete ko Kadia Ba o waɗi hen kanko ne 2000 francs CFA Allah jarama o jarama kadi ɓe mbaɗi min saggal minen rewɓeɓe par ce que oɗen gandi worɓe ko mbaɗa hen ko ɓuuri hewde rewɓe ɗum noon ngol ɗo lawol somi udditide ɗum rewɓe ɗum ko fierté am min en tant que guila mbaɗɗa erama dal en jii rewɓe daari hen no fewi eyyo yoɓe kapto no fewi sona ɗum Amadou Moussa en Adama Diop en dañen no toñirimi quoi wadde noon Haby Kanté en wonde Kadia Ba ɓe beltini rewɓe foof Allah jarama ɓe jarama Yallah lomtingo wodi barke jogui mamma meɗen gonɗo to e Mantala Jolie o waɗi hen 30 000 kono wi ko yiiɗa inde makko haale o jarama kono Allah jarama mamma e tawno ko neɗɗo jiɗɗo piindi kadi guila hanki taw hande arani kadi ko neɗɗo darani ko pulagu kadi to Mantala Jolie kala ko woni pulagu kala ko woni culture Peul kanko omo idi e idiɓe nannude ɗum toon par ce que hande so wiya Mantala Jolie tan Adama Diop wiyete ko Fouta e nder France wallahi ɗum noon ko kamɓe aɗa yi toon bawɗi aɗa yi toon parna marna aɗa yi toon jimɗi men e gamiri men cosaan men e aadaji men sa yeehi toon tan presque a yalte cikkuɗa e tubakoɓe ɓe gartuɗa tan koye ene manandiɗo no Sénégal naaɓe gartuɗa ko fuurankagal tan en quelque sorte mi nani hay soɓe gottiɓe Paris ɓe jotto koye less leɗɗe mabɓe ɗe ɗon ɓe gulna atayuji haɓe juuɗo makkaji mabɓe wadde noon ɗum ko Mantala Jolie naaɓe fof jeeyi ɗum wadde en calmini dendagal Mantala Jolie naaɓe Mantma Jolie Mantala Jolie wadde noon dendagal fulɓe wonɓe toon calminama juurama dendagal kadi yeeɓiyankoɓe par ce que wonɓe ɓe ganduɗa kadi Adama Diop ene yeeɓa pindi tan wona fulɓe ko wayno Sarakulleɓe ɓe ganduɗa exemple Issa Diakaté o waɗino hen ballal bangal fayida o woni ko to e Allemagne o wona pullo kono haalata pular kono kalden pular ni ko wawde naajo kadi o wi kanko kala ko naate piinde o luppota
wadde paamen ko dendagal tan yeeɓiyankoɓe piindi beltinirama wonɓe to e mantala joli sarakulleɓe safalɓe jolfuɓe fulɓe kala han nanowo pular walla jiɗɗo piindi weltinirama ɗum Allah jarama on jarama kono particulièrement noon rewɓe fulɓe worɓe fulɓe sen gummima toon wonmo ganduɗa kadi onne ko gorko mo jawalde ɓulli toon noon mi anda toon anda toon kono ka Abou Samba Diop ne andi toon Sénégal en yaaji woni on kam mo sikki tan koye Mauritanie par ce que nde kalmi jawalde nde ka Abou Samba Diop wi kam jawaldeji ko tati wima o yo dottorime kanko gorko mo jawalde ɓulli o wi kam ene woodi jawaldeji ko tati waɗi jawalde ɓulli ene waɗi jawaldeji ɗiɗi goɗɗi donc ko pour wiide tan kankone o wi ko o yiiɗa inde makko inne kono noon yimɓe mbi tan gorko mo jawalde ɓulli na wara jawalde naaɓe foof tigi wadde Allah jarama o jarama bandiraɗo gorko o wiyama yallah lomtin ko woodi barka o waɗi hen 50 000 francs CFA jarama wadde noon ko wiide dendagal jawalde naajo tan yo gandu o waɗini ɗumen par ce que o innitori ko wuuro ngo hayso yiiɗa inne makko inne en calmini dendagal jawarde ɓulli naaɓe en calmini dendagal ko takki toon e ko taari toon Allah jarama ɓe jarama ɓe beltanama par ce que Adama Diop ayi woni ko mbinomi ko ñanden Daouda nde felliti darnude piindi felliti ƴettude culture meɗen yañi ɗum yonno ɗum sinka ɗum o fadani hen hay goto kadi hayso wonano aroɓeɓe séeri o koko jokkanno par ce que ko noon waɗanno e séeri goɗɗi goɗɗi kono ko mbaɗat ɗo ko ma ɓuur softinden ma ɓuur softinden enen e tawno ko mbiyata ko saɗa walle waw kono noon so tawi neɗɗo ari wallitima e gonɗage e darde gonɗa ha ɓeydo ko softindem tawno jolfuɓe kewiide waw goto tahol goto don goto mais yokkono goora wadde noon Allah jarama ɓe jarama wallahi Adama Diop haademi artude e ma hande son jii kam ni no ñantorimi guila dow ha less oɗon gandi komi koɗɗo Mauritanie wona mbiɗa ham hande ko mboɗo yooɗi mi hewani ɓornorade ni noon kono hande tigui taguimi ɓornorade ni ko neɗɗo meɗen jiɗɗo meɗen korsiɗo men mbaɗo meɗen suivre mbaɗo noon suivre kadi séeri hoddiri o foof kono noon ko neɗɗo jiɗɗo Sali Dia on woni Mamma Hourey Ba debbo mo kaheyɗi mawgo hande kanko ñantimi guila oɗo molfa hayɗe e paaɗe so jiiɗi oɗon gandi ko ñantugal Mauritanie wadde wiyama Allah jarama o jarama neldal makko yettima kadi wona oɗo molfa goto molfuji ko ɗiɗi en waɗi oɗon waɗi rose hay rose o kadi mi artuɗo kadi mi dose moɗon ande noon sa ɓornoma rose o ma waw yadude nden kadi ɓurtat wadde noon Allah jarama jarama Mamma Hourey Ba ha to kaheyɗi yallah lomtin ko wodi barke naldal ma yettima a jarama mi weltima ñantugal ngal kadi yooɗi tawno Adama Diop enen kam kala balluɗo meɗen ñantugal tan walli meɗen koko ɓurɗen sohlude jaltoɓe e télé ñande foof émission foof ko paɗe keese e wutte kesso ko caɗele sa ala wutte kesso a watta émission kala balluɗoma wutte wallitima tigui ndiyam ɗam jarɗa wallahi Allah mon wadde Allah jarama jarama no fewi c'est ça donc Adama Diop ko beddotoɗa e bandiraɓe ɓe tan ɓe kalmi ɗo haala mumen ko so paari mi arte ma en tant que Adama Diop acteur ko noon Sali Dia a weltanama no fewi no mbiruɗa ni ɓiɓɓe fulɓe ɓe ha e ni woɓɓe ɓe kalda ɗo ene ɓe bandiraɓe men hoddiɓe men sarankulleɓe eɗen gandi ko enene mabɓe koddi tu jeeyaɗo toon to Wawnde on kam min goɗɗindirani Wawnde e Horkodiéré e foof ko gotum kala Wawndanke ene andi Horkodiéré kala Horkodiéré ene andi Wawndanke sumat ka Haalpular sumat ka Sarakulle yimɓe fof guurdi toon machallah fof wuurdi en calminiɓe en beltanimaɓe no feewi e darde mabɓe e yidde mabɓe Pindi TV eɗen gandi haaɓe jiiɗi Pindi TV par ce que kala ko nannoɗen sala ma yi e commentaire uji ɗi ne hollira vraiment en ngala jobdi mabɓe enen mbawɗen tan ko daranadeɓe ɗo henne eɗen kollira culture o eɗen kollira aadaji ɗi e cosaan o ɗum ko hunde ganduɗa ene waɗi fayida waɗe archivé wasa majjude e kala saaha nde wonno pulagu ngu ene yaaji goto foof noon taade ko guesa remata hen tan ko casol muɗum casol ngol noon ene wawi wonde taw ko loore mawde walla loore hewde huuɗo woni dundu kono ɗum foof e waade noon woto wat purgue tan so waɗani purgue ɗum woni ko waɗi gartam ko par ce que so waɗi purgue tan a ruttoto caggal sa ruttima caggal te kadi aɗa wawi tardude ɗum noon vraiment ɓe jarama no feewi e ɗoftude en e ko gonɗen e dow majjum ko par ce que nde nodduɗaɓe nde ɓe notima à chaque fois sa joɗima ɗo e émission série hoddire o aɗa jarno ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗum min no wayata yam ni Sali ene mawni no fewi no fewi surtout ɓe gari kadi ko wallude nden eɓɓore nde ganduɗa a haali ɗo joni woni Daouda Moussa Dia
Daouda Moussa Dia noon mi en ngala gable makko en mbawa haaldemo e émission he par ce que ne heewi kanko mo ganduɗa kay ko miñum Harouna Moussa Dia gonɗo toon to Bourguina eɗen gandi nafoore mabɓe darde mabɓe e pulagu darde mabɓe e wallude miskineɓe et en général quoi se mbi noon par ce que min kam ko hunde gandumi no feewi no feewi non seulement Daouda ko grand frère am en plus Daouda ko premier magistrat am kanko woni maire am kanko woni maire am toon to Horkadiéré commune mo Horkadiéré kanko woni maire mum en même temps min goɗɗodirani Bosiyaɓe Horkadiéré c'est la famille donc en jii gueɗe kewɗe ɗe waɗi toon ha tenti e wuuro makko ɓe mbi hadema moƴƴude e banggueji goɗɗi fuɗɗor nokkuma sa yeehi hande a ƴefti micro trottoir a yeehi Bosiyaɓe a namdima e Daouda Dia maɓe kalane hen ko gandanɗa hoorema sali gueɗe baɗɗe fayida ɗe mbawa haaldude ɗo henne en tout cas yo Allah julno balle mabɓe moƴƴina battane mabɓe mi rutto e ɓen ɓe mbiɗa kadi kañumen ene batti hen haqqillaji mumen kamɓe foof en jarnimaɓe ko waktuji ɗi kokkani en tan ko wonani ɗum en kalani mabɓe ko heewi Sali Dia gonga a jarama Seydi Diop waktuji dokkata ɗum kadi eɗen jiiɗi seeɗa andude Adama Diop woni no mbiten ni so tawi neɗɗo ne yeeɓa séri moni fof ma wad gonɗo préféré muɗum ma won mo ganduɗa ne yeeɓa séri hoddiri taw ko Adama Diop tan o yiyata welamo ene moƴƴa so Adama Diop jooɗima ɗo haalanamo hol kañum hay sinno ko seeɗa o wawa andude seeɗa e gurdam Adama Diop nde tawno ndeysan yidde ene foori Adama Diop caggal nde min mbaɗma présenté ka ɓiɗɗo Horkodiéré naajo seeɗa e parcours Adama beele Adama ko Horkodiéré janggi e holko addi Adama Diop e jandiyankagal beele kadi Adama Diop meeɗi yaltude leydi ndi waɗi aventure banggue goɗɗo arti seeɗa e parcours ma tigui e haalde hoore mum weeɓani no mbiɗani kono kam koko wonti aadi tan ɗum ɗon foof noon kadi ko fansuji ɗi mbawa andude mo ndewi o ko holi on holto rewi Adama Diop wona hunde wande compliqué ko gorko no mbirɗa ni jeeyaɗo toon to Horkadiéré walla mi wiya guelleji Birom Demba Dogo wuuro Bida Sare Lam ɗon woni Satiki Suli Ndiaye ko wuuro hewgo tarih hewgo histoire hay kangone en mbawa haaldude ɗo jarale makko par ce que ene juuti no feewi en calmini Horkadiéré naaɓe de passage e ko taari Horkadiéré foof eɗen gandi haaɓe batti haqqille mabɓe e série hoddiru no feewi par ce que nde jaaɗen toon nde en jii ɗum ɗon kala to birtiɗa ko alhaali série o ɓe kalantuma donc en salminiɓe de passage ma en lim hen quelques personnes so émission o Sénégal so Allah jaaɓi jibina ɗo e Dakar jibinami hôpital Le Dantec min mi heeɓi chance yaade ha wadde visité e chambre d' accouchement mo mbaɗami o donc ɗum ko hunde wande fayida no feewi no feewi kono baɗɗo jangde mum toon to Horkadiéré les leseri woni CI ha CM2 toon mbammi kadi paami Hammadi Hunare janggumi toon collége gummimi Hammadi Hunare noon ƴewmi affectation garmi ɗo e Dakar lamorgo kono noon mbiɗa aranno Dakar ko adi ɗum ɗon somi ari Dakar ko vacances addatami yaha mi waɗata ɗo formation ngaji e ko way noon mi hoota kono gummimi Hammadi Hunare tan garmi janggude ga henne jami lycée ɓurɗo mawnude e nder lycée ji ɗo e Dakar woni Blaise Diagne ha ɓooyi patumi toon to de la Fosse après hankkidine kadi ko wiyatano ko kiram jaggi kam jimmi yaltude leydi ndi woni noon mbaddumi hen debol taw jinnaɗam gorko mbiɗa salminamo de passage galle makko goto nan do Pikine kanko babam o juuɗamo wanno chaque fin de mois min waɗata encaissé joni noon noddumomi téléphone mbimi ganda noon min mi fewni passeport wi ko woni mbimi mi yiiɗi yaltude leydi ndi il faut tan mi yalta wi ah bon ɗum ko hunde moƴƴere gorko kam so joguimi miijo yidde ɗannade ene moƴƴoyama hay ɗum noon mbaɗmi passeport am sali ndewmi ɗo kadi to gorko rewata ɗo ndewmi ko lawol less mbaɗmi découvrir tuggi ɗo Mali ha fayamma manan didorno Cotonou Mali Bourguina Togo paami Cotonou emi rewiyani Côte d'Ivoire paami Cotonou won rewoɓe noon Côte d'Ivoire ɗon noon puɗɗimi ƴeftude avion paami Congo Brazzaville tawmi toon ndeysan yo Allah yurmomo yaafomo on ko mamam woni Samba Ngallane yo Allah ɓubno ƴiye makko o walli kam no feewi o waɗi kam intégré o waɗi kam e nokku makko min ballodiri hen ha hokki kam hoolare mawde woni ko nanɗa mbiɗa wima wonde mi heeɓino fartangue wadde voyage ha Dubaï les années 2013 et 2014 vraiment ko Allah e nelaɗo mum e kanko o hokkiyam nden hoolare
hokkami million ngaji kewɗi Sali Dia ɗum ko hoolare waɗata ɗum ya comonoɗa en marchandise uji min mbaɗatno ko affaire quincaillerie e ko way noon toon to Congo Brazzaville mi salminiɓe kadi kamɓene de passage haaɓe jeeɓa en no feewi e Sali Dia ri Bomi Taba ha ri avenue de la paix e ko way noon mi wawa limtude leeɗe ɗe somi limti tan mi yen kadi mi rutto Brazzaville donc noon mbaɗmi aventuré mbaɗmi hakke duuɓi jeetati toon to Brazzaville mi yaltani mi artani ga henne so wona yaade voyage Dubai no mbirumami ni après en 2016 gartumi ɗo henne mi haadami yaade Sali mbiɗa yiɗno ko fate banggue communication min puɗɗirimi ko animation DJ kala ganduɗo mi toon to Horké Diéré ne andi ɗum je salue de passage sehilam Djiby Camara o mon en France mi salminamo de passage kankone omo yeeɓa affaire o e nder salle makko à chaque fois o filman o nelden mi salminima kanko e joom suudu makko Hawli Niang vraiment koɓe moƴƴuɓe no feewi no feewi ko on wadno kam intégré e scéna musique mum min jaaha min mbaɗat animé e rapport uji gonɗi ɗon e ɗum ɗoji ɗi job émission e diwane e ko way noon aɓe mbatti wiidemi DJ Adams ha waari hono noon e Sali Dia no pamirta radio ari Horké Diéré joni noon min mbiya yomin gar min jagga e radio he min mbi minen de min ganda radio kono noon jaggan tan taari wiya ko radio Horké Diéré kala ko Horké Diéré ummini minen hamin hen min gari noon hamin mbaɗa toon animation yimɓe ne mbaɗa apprécié ha weeli ha anda mi jeehi hen kadi radio Ndendori ni tan ni ha ɓooyi Pindi TV ari no pamirta mi ɓooyi wadde rêvé Pindi TV won goto mbiɗomi an sa waɗi journalisme a yaltat je salue de passage encore Amadou Moussa Anne par ce que wona ɗo min puɗɗiɗi ko kanko wonno directeur des programmes o waɗi kam intégré e waɗi toon animation mais kanko ne o ñumaninomi o wi wonde an sa waɗi tante journalisme ene moƴƴi ɗum woni noon garmi ga henne ɓe jaggi hen no feewi ɓe kebliyam hen ko heewi mi sali je salue de passage Baba Abou Samba Diop e wondude kawmen Hamme TV kamɓe foof ɓe jaggi hen e fedde godal ngal ganduɗa à chaque fois hamin keɓa toon hebloji ko fate banggue jayndiyankagal ko ni natirmi e jayndiyankagal e kadi mbiɗi yiiɗi e ko nande mogoji mi ɓooyi wadde ɗum guila Horké Diéré e nder foyer ji amen eko way noon vraiment donc mbimi ɗum ɗo yalti opportunité hoddiru kadi ko gandanɗa hoorema kala personnel gonɗo ɗo e Pindi ene foti jaggude hen mbi minnene mi heedora hen caggal ko ni woni no gardirmi hen machallah parcours o waɗi riche waɗi kadi fayidu no fewi Seydou Diop ko ɗo kadi pannumani caggal nde gummiɗa toon ha natɗa e média ji hande aɗa yi e nder série o hade men yaade toon Adama kalnen bandiraɓe ɓe mbaɗa andi koɓe paadi ko woni koɓe paadi ko série o min jujjo fof komi mayɗo appel aji nan tan mboɗo ɓen tan nodde ɓen tan mbaɗa message mande série o waɗa reprendre mande fuɗɗitto hewɓe mabɓe ne paadi ɗum samedi hande o ono pam natta samedi hande o kono ma nat samedi prochain inchallah deftuɗo e hande o jii épisode moɗon kadi mo pannoɗon woni noon kewɗon wiide ñande fo e commentaire uji kala ñande épisode naati mbiya on kadi ɓuuri welde goɗɗo ko ɗum tagui yimɓeɓe jiiɗi hoddiro par ce que nafanma kala ko mbaɗɗa hande janggo mbaɗa ko ɓuuri ɗum kono wona mbaɗa hande ko jaasi ko mbannoɗa hanki ko tigi wadde noon bandiraɓe foof pat série mumen inchallah Adama Diop caggal muɗum a naati e série hoddiro mon foof ne andi kala ko fate communication so neɗɗo waɗa ɗum tan won gueɗe kewɗe ɗum cattirtama ni kono kadi jooɗade en waɗa émission walla jooɗade en waɗa journal e juude kadi série wona gotum way tan kono jouɓe série ɓe ni hande sa jooɗi to joƴƴiniɓe ɗo a wiɓe yoɓe ɗo yewtere pour ɓe ɗo ko probléme par ce que jiida mais an beele ko premiére fois ma joude série walla a meeɗi joude e série ji ko adi hoddiro wona premiére fois am kono jiida wona série nden ɗum ko théâtre par ce que aɗa yimɓe ne mbaɗa confondre série e théâtre ene serti seeɗa théâtre oɗon noon ko Horké Diéré wonno ɓen ɓe ganduɗa ko Labbo Camara en garino toon ɓe meeɗin ƴeftudemi hen e rôle goto rôle jangguinowo woni enseignant par ce que ko dewgal wawnere wonno titre o ni ko dewel soko debbo wiyete ko dewel omo foori omo moƴƴi e école no feewi joni noon jinnama makko nannimo e dewgal min noon woni jangguinannoɗomo nden tinmi ɗum nde jaami ha galle mabɓe e kalami jinnaɓe ko mbaɗi fof ko erreur ponno accude ko oɗo jangga kadi ko cuhlel ɓe potani force ɗum finalement e histoire oɗon cuhlel dewel ngel ɗon ngel yeehi ngel wartoyi ngel naati koye nder woyndu
sibabu hokkede ɗum bon ko théâtre quoi ko mboɗo est ce que meeɗa yibde ɗum par ce que kalta ɗo ko voilà donc ko ɗon manan didorno puɗɗimi wadde théâtre kemmi hen amour donc garmi ga henne kadi e amélioration waɗi ko nande série ji mbaɗi honi ni ko opportunité kadi ɗum ɗo foof koye wallodirde vraiment e ɓesgu fulɓe beele aussi pourquoi pas koɓe kewi yiide e ɗemɗe goɗɗe ho c'est possible ene wawi wonde e nder ɗemgal men ngal série ji taw ko dans appartement uji joɗɗi série ji taw kadi ko manandirno ko baɗɗi moderne jaaɗuɗe e jamanu meuble uji baɗɗi fayida jaaɗude hen série ji ɗi gandanɗa hoorema taw eɗen mbawi wi ɗum ko mondialisation c'est possible e pulaar ngu mbimi ɗum ɗon min mbiɗa yiiɗi simtinede hen pourquoi pas mbiɗa wawi jeeyede hen donc puɗɗirima ko toon no mbimami ni kadi e manadirno oɗo série hoddir woni premier série ma mo jouɗa tant que série ji moderne machallah min ji wonko joura hen aɗa joua hen rôle baɗɗo fayida par ce que ka sehil acteur principal o woni Ousmane ko ɓi Mama Sali donc kono kadi yimɓe jii e nder série o won ko woni hakkude ma Mama Sali yimɓe ganda ko cihlagal walla ko yimɓe noggi famde beele hon sihlaɓe on complicité gonɗo ɗon quoi on complicité kono complicité o kadi complicité kawniɗo seeɗa par ce que waɗa noon ko dugdude amin dugda nder yewtere mon fof ko dugo mais est ce que Adama hande rôle mo jouata o est ce que ne weeɓi par ce que mon fof ne andi rôle mo jouata o hande ma wod jeebɗoma tan sikka mata no rôle mo jouata o ko noon mbaɗa beele guille nden fa beele no weeɓe ma wadde holko tagui mbaɗɗa accepté tan joude oɗon rôle ko noon Sali ene weeɓi weeɓani ene weeɓi par ce que mbaɗanta ɗum ko pulagu ngu on banggue weeɓani wonɓe paamani ene cikka ko noon mbaɗa sa ƴeewi somi arti tan anecdote haadema namdademi ni mami artu e oɗon anecdote goto to nannomi e bureau Amadou Moussa ɗo mbiɗe joƴƴini ɗon ayeji liggey no pamirta won ndeysan e fansiji ɗi ko yidde waɗata noon noddi woni mo noddi noon enen e jouwoɓe ɓe hay somi haalani inde nde o wi wonde ɗum ɗo moƴƴani ha ko waɗata ko ƴarnano liggo ɓinguel janiguel bon ɗum noon kadi ko alhamdoulillahi rabbil alamina par ce que rôle mo kokkeɗa o scénario o sa hokkama ɗum jouɗum ha timma par ce que ko yidde vraiment yaltinde gonka e nder société o holno yimɓeɓe gurdi donc sa waɗi ɗum ha yimɓeɓe ha ñilkiɓe ɓe woodi réaction moɓe mbaɗi donc ɗum ko yettere Allah scénariste o to wonti foof ene wawi weltade wiyata wonde ka waɗi rôle ma no yiɗiri noon donc ɗum ɗonne kadi ko hunde ganduɗa il faut ɓe ganda wone rôle uji neɗɗo ene hokke ko wiyete fiction quoi voilà wona gonga ko fiction mais ko mbadi hirjinde e findinde donc ɗum ɗonne kadi ko hunde ganduɗa ma waɗanen fierté hay janggo sen kokkama rôle ɓurɗo oɗo en jeune par ce que ko pulagu ngu manandiɗorno umminen Sali Dia ko wona ɗum ko banggue hakkude men yimɓe complicité mawɗo nan ɗon wonko jokkodirɗen won ko woni hakkude men won gueɗe ɗe poɗɗen gollidde minema en jiiɗa haalde ɗum ɗo foof ko suspense kadi sahaji aɗa yaaha ha kula hen cikka wonde gomoy waddade foof e lawol mbiɗa hollita yimɓeɓe ha kaɓen hen walla dugden hen e nder hen kadi woti yejjid joom galle ma o ko kanko woni patron ma donc ɗum ɗon foof ene waɗi étroit aɗa jogo hen sikkeji beele on tinta eko way noon taw ummiri ko yam ɗum ɗon foof koye suspense uji jeeya kadi won woɓɓe miijotoɓe hen goɗɗum wotoɓe miijo hen goɗɗum ɗum ɗon yooɓe gandu an ka nenam par ce que ka yummum meilleur ami am woni Ousmane kono noon Adama Diop an kama waɗi critique no feewi par ce que kama waɗiri critique min noon hande je suis vraiment désolé par ce que hande mi wona cuftude no feewi ɗe balɗe fof komi lelidi cuula faade joni ko ɗum tagui mon jii yesso kono ko aadi mo ganduɗa mi wawano wasde hande jooɗade ɗo par ce que ɗen gandi bandiraɓeɓe ene paadi série o no feewi ɗum tagui ko lelimi ko foof mi habbat hoore nde mi haɓɓa reedu ndu mi ummo mi wadde hen kono gandon hande mi wona cuftuɗo o ɓandu ndu fof guila hoore nde guila teppere nde tan ha koyngal ngal mus ñagon ɗon kam Allah nde Allah hokkatami cellal Allah hokkono noon fof cellal haɓe jari ɗum de kamɓe fulɓe ɓe haɓe jari ɗum fof ɓe jari ɗum ɗum tagui hande force en joɗɗen ɗo kono noon Adama Diop an kaman waɗi critique kama waɗir critique an goho min joom gallam ko patron ma ɗiɗi ɓiyam ko sehil ma
tati an wonko woni hakkude men minima wonko gonɗen lijjide wonko gonɗen dow muɗum ko gonɗen dow mum ko yimɓe donki famde kono noon ko gonɗen dow mum ko so yeehi ha yaltoyi en wawi taw won caɗele addantuma wawi taw won caɗele addanten joni an holno gurduɗa ɗum wonde e hakkude mo ganduɗa ko joom suudu patron ma e joom e yummum sehil ma holno gurduɗa ɗum bel ala hande waɗanima perturbé e gurdam ma en tant que Adama Diop jowowo e séri Hoddiru ko noon ay no mbirumami ni tan ko gurdam jaadude e vraiment stress walla ni e philosophie mawɗo il faut gurda ɗum e philosophie mawɗo sa wi philosophie tan a noddi aduna donc e nder hen ma en mbaw famde to gonmi ɗo no tubaɓe mbiyata ni hakkude marteau et l'enclume woni enen mbiyata marteau et tande ene waɗi étroit c'est pourquoi il faut mi hutoro haqqille mawɗo mo ganduɗa hoorema beele mbiɗa wasa yande banggue oga walla mi yana banggue oga ɗum ɗon foof noon ko hollirde tan suspense gonɗo ɗo no ma waɗoy éclaté mais eɗen kewi wiide neɗɗo wonto sikkata taw wona ɗon ɗum ɗon ne ko suspense en gacciran noon tan yoɓe jokku yebde manam ɗo ɓe jokka wattude haqqille mabɓe e Hoddiru maɓe gandu foof haalaɓa so Allah jaɓi gonga Seydi Diop ay ko kalɗa ɗo ko tan mi gonginanma ɗum mi ƴetti photo men mbalmi ɗum publié photo ɗo en joddiɗen on séquence yaltani taw kono noon nde bammi publié photo ngo tan woodi on pourtant ko cadre o yeeɓi ɗum nde yebno ɗum e statut o wi kam an o ko holle on oɗo ko mo joudata e séri Hoddiru mo jogdiɗa woni gueɗe o mbimi ahan o wi kam pourtant kanko yeeso ngo no beggi leer bandi quoi rôle mo joueur o waɗi ɗum incarné ha o nottino ɗum par ce que ha yeeso ngo ko yeeso bandi mbiyomi wadde alhamdulillah par ce que o wawi wadde o ye mbimi o waɗi réussir rôle makko so neɗɗo suwi rôle ha yeehi ene nawde ɗum ɗon ko wadde réussir rôle mum wadde yimɓeɓe paam yeɓiyankoɓe yo paam Adama Diop mo jiiton ene joueur wona bandi de o wona bandi ala ko ɓuuri mo wonde neɗɗo moƴƴo ala ko ɓuuri mo wonde cahal ala ko ɓuuri mo wonde neɗɗo Allah ko almude tijjani hande sa hokkinomi rôle ceernajo mami jeune ɗum haala o joueur ɗum ha timma kono noon ko rôle makko tan mo jouyi o naati e nder hen wadde noon Adama ko dokkaɗo noon hojomeji puɗɗima hubde kono noon ko namdam cakkitiɗe e ma tan garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo aɗane série o kala nde neɗɗo joui wone séquence uji won séquence mo ganduɗa ɓurata hen weldemo tawi ko séquence o yalti mbiya ko oɗo so tawi o yaltani mbiya o yaltani taw question réponse séquence o yaltani yoɓe jokku yebde omona aro e yesso on ɓuuri waddemo malgré ko yalti ko foof koɓe jii ko foof wonko ɓuuri ɗum nan aro e yesso ɗum tagui mi wawa suɓade ɗiɗo gasi ko heddi ko Adama Diop aɗane e série o holko ɓuurma welde e nder série o guila e décoration mum ha mi anda holko ɓuurma welde hen en tant que tan hay sinno ka jonnoɗo aɗa yeeɓa tawa wona acteur e nder série o e kadi jouo e nder série o no waɗi série o waɗi déroulé ha yetti ɗo en tant que kadi premier série ma mo jouura holko ɓuuri hen weldema hen ɓuuri hen weldema foof ene heewi ni gueɗe kono ma won ko kalmi hen ko adi foof e tournage o d' abord jokkodiral ngal convivialité gonɗo ɗo no vraiment yimɓeɓe foof gotum neɗɗo ne wawi arde hande o waɗa intégré e nder équipe he donc ouverture mawɗo nan ɗon ɗum ko goho ɗiɗi somi jooɗima mbiɗa yeeɓa série o hayso tawi min mi jeeya e série he tan mbiɗa wonani tan mbaɗo consommé série o mami weltono no feewi Pulago par ce que mami wi Pulago heeɓi progrès par ce que à travers moyen ngaji ɗiɗo mbaɗaɗi hen dégagé ɗi a yetti a jarnima ɓen en gartata hen kamɓe fof waɓɓe hen ɓe donc ko hunde ganduɗa min somi lelima mami ɗano si une fierté ko beelammo mawɗo wonata yam yiide fulɓe ene jio hono série ji mbaɗi ni ene sali dia Allah jarama a jarama Adama yewtere nde weeli waɗi fayida machallah kono woni no mbiɗen ni télé waɗi ko hojomaji so hojomaji ɗi kuuɓi tan jomum en dartinat kono noon hokkuma tan konngol ma mayni ko jiɗɗa jarnade eyyi no mbiruɗani tan saloyam ko adi foof ko an puɗɗortomi Allah jarama ka moƴƴo ka neɗɗo mi wona gawlo noon kalami ko woodi par ce que ko ɓoyani ko tan mi hokka yeeru e lewru korka ndu gummiɗen lewru yurmendu e ñande foof ka baɗɗo téléphone ngaji ma gaare galle gaare kumteɗen gaare aɗa defa kumtaji aɗa nelde min kala façon plat mo neɗɗo miijoto
a waɗini min ɗum hamin battini ñifde téléphone ngaji amen par ce que vraiment ka neɗɗo ka moƴƴo ɗum noon min ñagontoma Allah tan yo Allah jurnu balɗe moƴƴini battane wonko heewi woni hakkude men ko Allah tan andi ɗum noon en goppi foof e juuɗe Allah kadi ka baɗɗo ouvert aɗa waɗi ouvert no feewi par ce que min a heññi ham e ma kala ko belami ɗum mbaɗanmami sahaji a ƴeftan oto ma aɗa ɗum ni mi yetto mi itta caabi orde mi yaha lawolam keɓa ɗon aɗa jala ha mi weela mi artira ɗum won gonannoɗo wawata wadde ɗum supporté ala fof komi wattama kadi ko noon mbaɗa yiddemi ka neɗɗo ka moƴƴo so ɗum ɓenni jarnade tan ɓe mi jarinoma mi wawa ruttade no mbiɗɗa e hojomaji ɗi kono gelleji birom Demba Dogo haɓe belti ko gonmi e dow majjum ko dillanmi e média o en général fof kamɓe fof haɓe belti to banggue jaydiyankagal ngal to banggue mogoji ɗi ko way noon vraiment mi jarnimaɓe no fewi mi ala jobdimaɓe somi limi mi juuman horko ƴeere fof e kuuɓal kamɓe fof koɓe fansuji en jarnimaɓe kono kadi en jarnoto baɗɗo e ni en o on noon ɓurnuɗomi hannde o ko ni o waɗi kam wallay ko madame Pam Awa Sall madame Pam ko ɗo e mariste woni kala jiɗɗo hono ko wayni yo jokkodiri e yam ko atelier soppe Serigne Babacar Sy radallahu taala alayhu omon ɗo kanko ñotantami à chaque fois so mbiɗe waɗa hunde o wiyata ko ara hande min waɗatma habillé ɗum noon madame Pam merci beaucoup Allah jarama en jarnima galle o foof e kuuɓal guila gonɗo dow ha gonɗo less merci Sali a jarama no fewi Allah jarama a jarama Seydou Diop kadi a weltanama yetto nde kadi waɗi fayida no fewi Seydou Diop kadi ko mbiɗayam ko fof koye ma woni anen ka moƴƴo ka neɗɗo baɗɗo ouverte ka labɗo reedu tawno si men gollodiri e galle tan mboɗo heewi wiide ko kamɓe jiidi tawno woni jiiduɗo ma tan ko koddiɗo ma hande noon hodduɓe ɗo e maris noon hodduɓe ɗo e galle o hande so wodi ko heewimi ɗo haade kureji am gumma tingueji haaɓe gara son pabaki mi tawat ko boni wadde noon ko min tigui woni bandon wadde noon onon so wodi ko heeɓi on haade yimɓe ummade banggue goɗɗo gara son fabaki on tawat ko boni wadde ko min woni bandon onon goni bandiraɓam kono noon annene ka an ka tippowama e nder piinde par ce que aɗa horsinimi an yiɗirinimi hoorema par ce que aɗani mbiyat ko jiɗata neɗɗo ko yid jiɗɗoma e tawno yidde welani welli ko jiɗa jiɗɗoma sa yiɗi jiɗɗoma hano fofti no mbaɗa yam ni ko noon mbame ma eɗen kursodiri eɗen jaggodiri neɗɗo moƴƴo baɗɗo ouverte kadi mo ganduɗa haydara ala e ɓerde ma so hunde ari a haali sa paari a paari hen ɗum noon ɓuuri wonde point fort neɗɗo mo ganduɗa ɓurɗo wadde fayida tawno neɗɗo so yimɓe gondi tan hunde fof ne wawi kewde kono tawi kadi liggodiroɓe jojo fof ne pergodiri ɓuuri bonde fof ko neɗɗo jaggowo kono kala neɗɗo mo ganduɗa wona jaggowo ko neɗɗo labɗo ɓerde ko wawi haalde fof so haali paari hen jaggata on ko meilleur e nder yimɓeɓe wadde noon Adama min mbima bonne continuation merci yallah junnu ko meɗen ko tan ha seeɗani wasa dañde sago mum e meɗen Allah jarama a jarama en beltinima dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe guila ɗo e leydi ha caggal leydi ndi woni no mbiɗen ni noon hande maɓe jii hande guila e yesso ngo ha haala kani changé ken jaggaɓe tan kono Allah ko moƴƴo beltinima bandiraɗo gorko jogganiɗo en kaɓirɗe ɗe hande Dieng hande kanko jaggi kaɓirɗe ɗe Allah jarama o jarama kono kadi woni to kadi infographe meɗen montoro ko Ali Fall en calmini personnel piindi kala guileydi e leydi ndi hay caggal leydi ndi eɗen mbiya kala ko feewa yewtande ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o yo jaam ɓor tan duumi on Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma